Jamhire mon bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowsar hande ko ñalawma talata hawri ko 3 lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi. Titre uji men ɓuuri mawnude oɗo journal ko guiɗirɗen ko toon États-Unis. Ɗum noon ko ƴeewen ha campagne mabɓe kamɓe de républicain et démocrate en holko kewi kadi hande habaruji men international manaw en toon to Sénégal Mauritanie. Habaruji men international manaw en toon to France. ƴeewen kadi hono kanko Emmanuel Macron holto yarata e suɓade hol gardotoɗo laamu France. Cakkitorɗen habaruji men ko toon to Gaza. ƴeewen kadi hono kamɓe Israël naɓe bordemaji mabɓe nen continue banggue rewo e banggue worgo leydi taw kadi hakkude o kadi sukaɓe nen continue dañde leɗɗe ko fate ñaw polio. ɗum woni titre uji men ɓurɗi mawnude oɗo journal. ma garde détail uji muɗum joni joni. bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowsar e jaam hiire moon. hande ko ñalawma talata hawri ko 3 lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi. siftinde on tan wonde ko oɗo ñalawma so arti en heddi tan balɗe jeeɗiɗi hakkude kanko Donald Trump e kanko Kamala Harris ɓe joddo pour débat mo ɓe mbaɗata toon to télévision ABC. ɗum noon ene wayno ko ala taw ko haala holko hol haalluji mum ɓe toɓe jarata wasque ɓe oɗo dumon fof e poɗodiranno wonde ko fate micro ji no poti uddede walla potani uddede. siftinde on tan ɗo e ñalawma gorteɗo ɗum noon ko minuit ñande 5 lewru novembre heddi ko balɗe 60 ɗum noon kadi siftinde on kadi ko ñande aljuma garoɗo o woteji puɗɗoto ko mbiyata early vote. ɗum noon ko woteji kañiraɗi toon to Caroline du Nord. tungnede habaruji gumriɗo campagne makko hono kanko Kamala Harris vice président des États-Unis ko kadi ko candidat parti démocratique. ene wayno ko ñande alarba garoɗo o ɗum noon ko janggo ma wat discours makko toon to New Hampshire. ɗum noon ko discours o haalata ten ko gueɗe ɗe ganduɗa patuɗe en wallude business aji tokosi wallude kadi communauté ji surtout ene wallude yimɓe ɓe ganduɗa yimɓe fuɗɗade won business aji won. donc discours makko en ɗaminawa kadi mo haali no wi wonde ko tawi o laamima kanko ma waw addude kene wona 25 million taw ko business aji kesi e nder ko jogori haalde hen. ɗum noon e wayno ko oɗo sa joni toon to États-Unis kala joguiɗo business ne wawi dañde kene wona ujunnaji 5 usine hen pour ko fata dépense uji so tawi ne waɗa impôt ji. kono e wayno ko kanko Kamala Harris o wi wonde ko mawo ɗaɓɓu ɗiɗon dépense uji yaaha ha kene wona 50 ujunere pour wonande joguiɓe business aji. ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa henna mawo jogor haala ɗum toon to discours makko. donc kaɗon haala kadi o fuɗɗima haalde ɗum guila mo woni toon to Savannah toon to Georgia. taw kadi oɗon ndeɗon jonde kadi o rondino ɗum koye yimɓe joguiɓe business aji tokosi. o wi wonde ko ɓuuri wonde haqqille makko ko wallude beele kala ko woni business aji ne ɓeydo mawnude e yimɓe kadi gummano kadi uddude business aji kessi. habaruji men États-Unis ha hande hono toon to Arizona hono kanko biyete Jimmy McCain. ɗum noon ko first lieutenant ene wayno ko kañum kadi ko ɓi John McCain sénateur jeeya toon to Arizona mayɗo duuɓi ɓennuɗi. ene wayno nder jokkodiral makko nde jeyniyankoɓe o haali haaluji kewɗi ko fate surtout henna ka hono kanko Donald Trump jillu makko ngo wonno toon to guenal biyeteɗo gonɗe toon to Arlington. ɗum noon ko toon to Virginia. ene wayno nder ko haali wi wonde ko yimɓe leeliɓe toon ɓe surtout kadi siftini kadi ko ɗeɗon guenale taani ko e jaati ko en fof nan ɗon leeli kadi ko o wi donc yimɓe leeliɓe toon ɓe wona jogaki choix pour hande wiide wonde ko ene gonnano républicain walla gonna démocrate en kañum en goƴaka ɗum ɗon sinde joguino choix hande wona ɗon lelto. o wi kadi ene wayno ko Donald Trump ene foti miijade no fewi par ce que kala neɗɗo ɓorniɗo comci yeehi signini kayit suuti junggo mum wondi yeehi daroyi nokkuji ɗi ganduɗa ene ko danger pour représente leydi mum haɓanede pour leydi muɗum. oɗon ko neɗɗo ko on foti wonde guerrier ko on foti wonde neɗɗo mo ganduɗa jiiɗo leydi muɗum. Donald Trump noon kañum meeɗani suusde wadde ɗum ɗon meeɗani jogade oɗon expérience. donc ɗum foti miijade taw haade muɗum haalde bonnide yimɓe surtout armé yimɓe waɗɓe armé walla yimɓe nangaɓe armé walla yimɓe mayɓe toon de armé. ɗum noon ene wayno ko kanko Donald Trump hadde John McCain mayde ene wayno ko won haalluji o haalanno e muɗum wiyanno ko tawde John McCain ko nangganoɗo toon to guerre Vietnam ko yimɓe ko neɗɗo perduɗo
ɗum ha jamma kene ma ha e balɗe ɓennude o mo continue mo haala ɗum o wiyata yimɓe ɓe ɗon nangaɓe kala nangaɗo toon to e arme walla baraɗo toon to arme pour makko e wiyata ko wonde ko ɓen ko wona yimɓe. donc hande ko fati makko kanko Jimi McCain ɓi Jam McCain ɓi ɓurɗo wonde tokos ene wayno o yaltini hoore makko e parti républicain ma won joni jonte o wundi hoore makko comme ko démocrate e ɗum noon e sibabude kadi no visite mo kanko Donald Trump mo yi toon to Arlington to o yi ɗum ɗo kadi ɓeydi irtudemo kanko McCain ɓit McCain tokos kanko ene wayno o naati yarmi guila mo yaara duuɓi 17 ha hande ko hen woni kadi ene wayno ko kanko hoore makko ko Marines ɗum noon ko siftinde on tan ko sindi hono jumsude Jam McCain e kañum kadi e McCain o ɓi McCain debbo kañumen koyema haysindo on sa joni beldani Donald Trump gilla McCain sankaki haysindo jogorani wotan Donald Trump kono ene wayno hay goto men haalani konngol kam pour yaltude parti républicain kanko noon ene wayno o ari hande gadi o yalti parti républicain et puis o wotanta ko Kamala Harris e nder konngol ngol haali kadi o wi wonde ko kala ko Kamala Harris en jiiɗi wallede ko fati campagne kanko ma o yentu en pour wallude Kamala Harris no gagnori toon to Michigan hono juge goto fédéral en wayno ñaawi hande wonde ko kanko Kennedy junior inde makko wawa ittede toon to Michigan ɗum noon e wiide makko o wi ko neɗɗo wawa wonande parti wotande wawa nemede parti nomo ɗum parti caggal ɗum ɗa ha heure cakkitto wiyene yaltini hen hoore mum e ɗum ɗo ko hunde nde ɗuminani ene wayno ko caggal muɗum hono kanko secrétaire d'état mo Michigan o jaabima hono konguɗi kanko Rudy Giuliani mo windiro ɗum e média social pour wiide wonde ko juge gonɗo Michigan o henna ko waɗi ko hen ɗum ko nadde affaire uji élection ngaji ene wayno ko kanko secrétaire d'état o jaabima o wi wonde ko secrétaire d'état mo Michigan ene jogui droit wawde sallanade kala nemaɗo pour ittude ɗum inde muɗum e to nomaɗo hen ɗum noon ene wayno ko kanko Kennedy o waɗino demande o toon to secrétaire d'état après on sali ɗum waɗi porte plainte on ene wayno ko juge fédéral goto wimo wonde ko inde makko wawi ittede toon donc oɗo saaha ene wayno ko inde makko nena toon to Wisconsin o wiya toon kadi inde makko wawi ittede toon toon kadi to Caroline du Nord inde makko kadi wiya ko ittitaki toon ɗum ɗo fof ko peeje ɗe wonno tugnade kadi article no kaali ko peeje ɗo wonno kanko Kennedy ittude inde makko e ɗiɗo état ji ɗi ganduɗa Donald Trump so tawi o wonani hen hawnaki gagno ɗiɗon état ji kono ene wayno ko labti kam oɗo sa joni hono Michigan Wisconsin en wonde Caroline du Nord inde makko alay saago wona e ɗi e wurteji garoji pour suɓade président mo États-Unis tugnade habaruji gumri toon CNN hande habaruji men e États-Unis hono kanko Donald Trump juge goto fédéral noddi hande yamiri hande hono kanko Donald Trump campagne makko yonnotto hutorade jimɗi hono jimowo goto biyeteɗo ɗo Isaac Hayes ɗum noon ene woni ko ɓiɓɓe makko e yimɓe kadi famille makko kañumen portino plainte caggal nde tina kanko Donald Trump eɓe kutoro ɗiɗon jimɗi jimol surtout biyeteɗo kamo noon ɗum noon ene wayno Trump campagne makko heeɓi kadi hande yamirode ummade juge goto biyeteɗo juge Thomas Trush ɗum Thomas Trush junior ko juge fédéral gonɗo toon to Atlanta Georgia ɗum noon ko caggal nde kamɓe famille makko kanko biyeteɗo Isaac Hayes ko jimowo ɓalejo wonno maayi ko ɓoyi caggal nde jimi makko walla kam musique aji makko en jiyani kuutere campagne makko kanko Donald Trump e wiide ɓeɗon famille makko kanko Isaac Hayes ene wayno ko Donald Trump campagne muɗum namdaki permission ɗum noon ene wayno ɓe porti plainte ɗum waɗi juge fédéral gonɗo toon to Atlanta Georgia ene wayno yamiri wondi ko e oɗo ñalawma kanko oɗo juge mo yamiri Donald Trump e campagne muɗum hoto ɓe kutoro ha hande jimɗi ɗi ganduɗa en taw ko ɓe ngala licence walla ɓe ngala yamirore kutorade ɗiɗon jimɗi hollama noon ene wayno ko kanko avocat ji makko kanko Donald Trump nde ɓe jalti toon to tribunal nde ene wayno ko ndi maɓe ɗofto ndeɗon yamirore kono ɓe kaldi kadi avocat ji famille Hayes pour ɓe ƴeewa holko noɓe mbaddiri mum siftini noon tan kanko Hayes o ene wayno koko bindannoɗo jimɗi e kadi o liggotono koye compagnie biyeteɗo R&B ɗum noon andaka taw oɗo saaha est ce que ko kanko Hayes famille makko jeeyi jimɗi ɗi walla ko compagnie R&B jeeyi ɗum ko way wonde fof ene woni yamirore nde en hono kamɓe Donald Trump campagne mabɓe ɓe ƴefti ɗum ko hunde kadi ko échec wonandeɓe par ce que ɓe kutirima ɗum e nder campagne uji mabɓe ko heewi kono ene wayno ko caggal muɗum hono kanko
jijo o sammini nde yamirore hande ko cakkitoɗen Donald Trump tan en wayno ko jamma hen kadi walla kikiɗe yiyama wonde ko campagne makko en wayno to New Hampshire ɓe mbawi ɓe pelliti ittude kala ko mbaɗanno toon ko fate campagne uji mabɓe toon e oɗon état e wiide mabɓe surtout ene caggal nde kadi représentant mabɓe toon to New Hampshire wi wonde so woteji mbaɗanomo hande ne wayno ko kanko Donald Trump ko perdo ɗum noon ko sibabude ɗum ɗon sibabude kadi eɓe teskiri wonde ko New Hampshire ko nokku mo ganduɗa républicain ji mbayri gagnade ɗum toon kamɓe ɓe natti wadde toon campagne han à partir de hande tungnade ko habaruji gumiriɗe campagne makko kanko Donald Trump. Habaruji men international jiɗɗoɗen ko toon to Mauritanie e nodde service jaltuɗo hande hono kanko ministére kesso Mauritanie toppitiɗo ɓe mbiyata ministére de l'éducation et de la réforme du système éducatif biyeteɗo docteur Houda Baba ɗum noon ko docteur Houda Mintou Baba ko kanko woni ministére kesso toppitiɗo ko fate éducation nationale et réforme du système éducatif donc waɗi hande ko wiyete notre service aji kewɗi ɗiɗon notre service aji ene wayno ko kala ko wiyete en service aji note uji goɗɗi baɗanoɗi e nder taw ko ministre gonnoɗo ɗon biyeteɗo Dahi wonno ɗum ene wayno o anniliti ken wona 17 nodde service baɗanoɗi taw ko ɗum ɗon ko fate fektude jangguinoɓe e fektude ɗum ɗon jangguinoɓe waɗi instituteur uji ne waɗi hen professeur uji ene waɗi hen yimɓe kadi affecta ɓe kadi école aji goɗɗi ɗum noon ene wayno ko no article o yaltinirni wi wonde ko ɗeɗon jamiroje mbaɗano ko pour affectude e nder région ngaji surtout ko wayno Trarza ko wayno Azaba e Nouakchott eyyi kadi ne wayno kadi won affectement ji baɗanoɗi taw ko école aji normal gonɗi Ayoune Kifa Nouakchott e goomuji ko wayno IPLAN ko wayno DGR ko wayno IPN IGN ɗum ɗo fof ko goomuji walla ko cabinet du ministre ɗum ɗo fof ene wayno ko kanko ministre kesso nde ari nde wayno o wi wonde ɗum ɗo ko sibabunde no waɗirani fewani kadi ala ko wiyete transparence ala ko laaɓi hen jinguere no woni hen siftinde on tan ngol ɗo woni lawol ɗiɗoɓol hono kanko gouvernement makko kesso kanko premier ministre o ene adda gueɗe ɗe ganduɗa ene firti gueɗe baɗanoɗe pour wiide wonde ko hawnaki jinguere waɗama hen walla guyka waɗama hen donc mbi wonde ko oɗo saha joni maɓe ƴeftu décision ngaji holno ɓe mbaɗirta kala ko fati ɗum ɗo donc e tungnade kadi ha hande décision ngaji ɗi yaltini kadi on sammini décision ngaji ɗiɗi kadi goɗɗi baɗanoɗi ɗum noon ciññinaɗi ñande 25 lewru mars hitande ujunaji 29 e 26 lewru juillet hitande ujunaji 29 taw ɗiɗon décision ngaji kadi ko nawde ɓeydude grade uji hono instituteur uji ɗiɗi e professeur ɗum noon ko toon to mbiyata chef de division toon to attaɓe e kaye ɗum noon ene wayno ko wawi wonde fof ene wayno ko e nder jokkodiral hakkude kamɓe jayndiyankoɓe e ministére de l'enseignement de l'éducation nationale mbi wonde ɗum ɗo fof ko wallude leydi ndi wadde gueɗe mum fof kala ko waɗete yo laaɓ taw guyka ala hen jinguere ala hen ɗum woni donc ko woni hankkadi sawru ndu ganduɗa kamɓe oɗo gouvernement kesso mum premier ministre mo kesso mo ƴefti kala ko fate en nawrude leydi ndi yesso hande habaruji men international toon to Mauritanie toon to Ɓogge e yiyama kadi hande hono yimɓe hewɓe ko jeeyaɓe e fedde wiyetede ƴellitare Ɓogge ɗum noon ko ɓuuri hewden ko rewɓe gaari kadi yesso hôpital mabɓe mawɗo gonɗo toon ɗum noon ko ene koye seppoji gonno e nder nde garti toon nden kamɓe koɓe goytotono ɓe mbi wonde ko ɓe beltaki oɗo saha joni sibabunde gynécologue gonnoɗo toon mbiyeteɗo docteur Mokhtar kañum hoore mum koko yamira ittama ɗon affectama banggue goɗɗo ɓe mbi kadi ne wayno ko ɓe jii hôpital o joni ne wayno ko won gueɗe kewɗe ne gujje toon kadi yimɓe hewɓe nene puɗɗima sekede toon ɗum noon ko sukaɓe rewɓe worɓe taw ko liggotonoɓe e toon e ko fate santé en jii kadi haareji ne keewi toon ɗum noon hakkude personnel gonɗo toon to hôpital to ɗum noon ene wayno ko wasde ɓe weltade oɗo saha joni hôpital o en hawnaki kadi won gueɗe kewɗe ne gujje toon walla safuji jarani yesso ɗum noon e caggal nde seppoji ɗi keewi hono kanko gardiɗo hôpital o hono biyeteɗo docteur Cheikh Bamba o wawi jabde fottude e yimɓe nayi taw ko représentant ji ɓeɗen rewɓe o wawi kadi heɗade koɓe kaali ko fof d' abord o wi wonde ko koɓe takkima ko fof ɗum fof wona hunde gonga o donc guila nde o ari kanko ɗon hôpital toon to Ɓogge ɗum wayi ko guila nde hôpital o fuɗɗi battude marchude donc gueɗe kewɗe won continue réglude ɗum oɗo saha joni ko sibabunde gargol makko ɗum waɗi ɓe dañi matériel kewɗo ɗum ɗon ene jeeya matériel joni ɓe jogui toon ko wiyete radiographie
o wi kadi ene wayno ko kanko docteur Cheikh o wi kadi ko ene wayno ko hôpital o ene jogui groupe électrogène ene jogui kadi central oxygène ene jogui laboratoire uji kewɗi ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa balloɓe malladuji yimɓeɓe cellani aroɓe toon taw ko yimɓe kadi hen saji gummotoɓe nokkuji goɗɗi région ngaji goɗɗi o wi kadi kanko docteur Cheikh o wi kadi ko fati en gynécologue mo mbiyato ene wayno affectation ngaji wona e makko fawi kanko wona kanko affectata yimɓeɓe ɗum noon ene wayno ko wawi wonde fof hay sono affectama ha hande nen ɗon liggo wona e makko fawi ko fati noon balisaji surtout hôpital o en gueɗe ɗe ganduɗa en duppiteɗe ɓe mbi o wi wonde ko ɓuuri hewde ko duppete toon hôpital ko ɗum noon ko balisaji o wi kone 90% ko mairie hoccata ɗiɗon balisaji o wi ko heddi ko henne 10% e ko heddi balisaji hôpital ene wayno ko hôpital o toppiti ɗum ɗon o wi oɗo saaha kadi eɓe jogui anni dañde nokku ko duppata ko fati e gueɗe poɗɗe duppede ɗum noon ene wayno ko hen woni liggade o joni ene wayno ko fati en liggey makko omo continue wadde liggey makko no foti waɗirde donc woni koye jamma e ñalawma woni ko liggade beele hôpital o ne wawa continude wadde liggey muɗum Cheikh Bamba kañum ardi hôpital centre hospitalier gonɗo toon to Bogué ɗum noon ko caggal nde kadi rewɓe ɓeɗo jeeyaɓe ƴellitare Bogué nde ɓe mbaɗi seppuji ɓe mbaɗi kadi siɗin toon to hôpital to en toon to Sénégal caggal nde kamɓe assemblée mabɓe national jonde nde ɓe mbadduno e kanko Bassirou Diomaye Faye ɗum noon ko jonde ɓe mbiyata extraordinaire donc caggal kanko Bassirou Diomaye Faye nde o ɗaɓɓuno assemblée mabɓe national ɗum noon d' abord ko mbiyata yo waylu gueɗe kewɗe e gueɗe ɗen kadi ene jeeya hen yidde makko gouvernement makko ittude hono gowmuji ɗiɗi gowmu biyeteɗo conseil des collectivités territorial e gowmu goɗɗo kadi biyeteɗo conseil économique et social et environnemental caggal donc ne assemblée nationale sali ɗum ɗon ene wayno ko reftuno hen hono ko kamɓe député ji surtout Benno Bokk Yakar ɓe mbino wonde ko maɓe mbad motion de censure hono gouvernement mo Ousmane Sonko ɗum noon motion de censure firti ko wonde ko gouvernement o ɓe cammini ɗum ha laaɓa firti wonde ko kanko Ousmane Sonko o natta wonde premier ministre firtani wonde ko Bassirou Diomaye Faye wawa artude kadi ñande wonde caggal muɗum kadi nommamo kadi premier ministre ko ɗaminata tan ene wayno kadi ko hono kanko Bassirou Diomaye Faye hawnaki kadi mawo ƴeftu kadi décision ko adi ñande 12 septembre pour wonde kanko ne samminde assemblée nationale kono noon e nder wajuji walla e nder gueɗe ɗe ganduɗa kanko biyeteɗo Mamadou Ibra Kane ɗum noon kadi ko neɗɗo ko politicien mawɗo e kañum hoore mum kadi ko ɓaddiɗo Amadou Ba wi wonde ko Bassirou Diomaye Faye so waɗi ɗeɗon gueɗe addanta leydi Sénégal ko dañde crise politique ɗum noon ko crise politique ɗum ganduɗa ene wawi kadi ɓeydandemo kanko laamu makko ni caɗele saabu ɗum ɗon ko yidde continde yidde gueɗe ɗe ɓe mbaɗata ɗe hen e continde yidde ko mbiyata vengeance wattade ɗum noon ene wayno ko ɗum kadi ko hunde de wawata wallude laamu makko e wadde continue wadde liggueyaji muɗum o wi ɗum ɗo o wi ko wallata Bassirou Diomaye Faye ko hutorade ko wiyete dialogue wona hutorade ko wiyete doole ardine wiyene momta assemblée nationale walla ne sammini ɗum par ce que so samminama kadi élection ngaji goɗɗi so garti kadi e hawnaki hande Benno Bokk Yakar wawi continde jogade ɓurde jogade majorité toon to assemblée nationale ɗum ɗo kadi ko hunde jogorani continde wawde walludeɓe kamɓe wonɓe laamu ɓe e kadi kamɓe koye mabɓe kadi ɓe continue oɗo saha joni wi ñagade hono kanko Bassirou Diomaye Faye Ousmane Sonko foof yooɓe paam oɗo saha joni ɓe natti wonde opposition ɓe goni ko kamɓe laami donc yooɓe kutoro wonde laamiɗo hol gueɗe ɗe foti wadde ko wona toujours hutorade konnguɗi nde ɓe goni opposition nde habruji men toon to France hono kanko Emmanuel Macron ha hande o ƴeftani walla o haalani taw holmo jogori suɓade yo won premier ministre ɗum noon ene wayno ko ɗeɗo balɗe tati ɓennuɗi walla yontere guila nde to yontere ni o rendini no hohoɓe hewɓe ene jeeya hen ancien président ji ene jeeya hen kadi ardiɓe parti ji toon to nokku ɗo wonno ko weekend o walludemo e peeje bel holmo suɓoto yo ardu gouvernement makko siftinde on tan ko woteji baɗɗonoɗi lebbi ɓennuɗi ko sakiti ko ene wayno ko kanko gouvernement makko walla kanko parti makko kanko Emmanuel Macron nattini jogade majorité donc kanko woni parti makko woni troisiéme ko wawi wonde fof
ko fama tan kono hono renaissance mon kanda kamɓe Marine Le Pen ɓe gardi kamɓe ɓe jogaki majorité ɗum noon ko ɗum woni ko hullono toon de France hono ɓeɗo jogade ɗum majorité donc en ɗamina à tout moment kanko Emmanuel Macron maw haal holmo suuɓi o yo won ko premier ministre ko jiita e ɗum ɗon hono kanko mennoɗo wonde premier ministre toon to France ɗo Edouard Philippe ko haali hannde o wi wonde ko hitande ujunnaji 2027 ko jogorɗo wonde candidat pour ɗaɓɓude ardade leydi France ɗum noon siftinde tan hono kanko Edouard Philippe o meeɗi wonde premier ministre e gouvernement Macron ɗum noon ko tugui ñande 15 lewru mai hitande ujunnaji 2017 ha 3 lewru juillet hitande ujunnaji 2020 ko sakkiti ko kanko wonno maire toon to wuuro wiyetengo Havre ɗum noon wayno ko ari hannde wiide wonde ko oɗo sadio en o felliti e nder hitande ujunnaji 2027 wonde candidat kanko hoore makko ɗaɓɓude ardade leydi France. habaruji men international cekkitortoɗen ko toon to Palestine e tunnadi kadi ko Al Jazeera windi ene wayno ko kamɓe Israël eɓen continue bombardude banggue worgo toon to Gaza taw ene wayno hakkude Gaza to ene kamɓe Israël naɓe kamɓe Hamas koɓe nandirɓe wonde ko sukaɓe yo ndendin toon pour no dokke ko vaccination poɗɗe walla leɗɗe ko ganduɗa pour hadde ñawu donc contre ñaw mbiyeten ko polio ñaw polio noon ko ñaw ngarongu e sukaɓe surtout ɓe jettaki duuɓi 5 taw ko ñaw kadi ko ganduɗa daaɓongu no fewi e kadi ene wayno koɗo sadio joni hono kamɓe Nations Unies gomu toppitide ko fati cellal ñaguinomo ko ɓooyi wonde ko alay saago sukaɓe wonɓe toon to Gaza mbawa rokkede safaruji walla leɗɗe ko fati hadde nguɗon ñawu sarade toon to Gaza kono noon ko wawi wonde fof e tugnade kadi habaruji gummiri toon to Al Jazeera hono kamɓe Hamas eɓene continue hande yeddude wonde ko yimɓe mabɓe mbari yimɓe jeegomo hocca ɓe ɓalli men kocca toon taw ko prisonnier ji nangganoɗi toon walla ko yimɓe dahanoɓe toon taw noɓe mbirata Hamas dano ɗumen guila 7 octobre e wiide mabɓe ene wayno ko Israël naɓe gueɗe ɗe mbaɗata oɗo saji joni eno hen saji ko kañumen pellata prisonnier ji nanggaɗi ɗi walla kañumen bombata ɗumen e tugnade kadi goto kadi jeeyaɗo groupe Hamas biyeteɗo nayi Bassem nayi ko kanko hoore makko koye bureau politique Hamas o jeeya ɗum noon ko wi Al Jazeera wi ko o yomo siftoro wonde ko ma won lebbi ɗiɗi hono kamɓe Israël naɓe naatino toon ɓe pour yidde dandude walla yidde heptude yimɓe mabɓe dahaɓe toon ɓe mbawi dandude yimɓe nayi ɓe yaltinde ɗumen taw ko yimɓe nangganoɓe kono noon e oɗon temps kadi kamɓe koye mabɓe ɓe mbari kadi yimɓe tato woɗɓe taw ko prisonnier ji walla ko yimɓe dahanoɓe taw ko Hamas danoɗe ɗumen ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa tawde Israël yaltinani sawo preuve aji pour hollude wonde ko kamɓe Hamas pelli ɓeɗon yimɓe ɗum ne wayno ko kanko mo eɓe continue hande sikkude eɓe continue hande gonɗinde wonde ko wona Hamas wari ko Israël naɓe mbariɓe donc o wi kadi hen saji Israël naɓe soldateji mumen ɓe ni kañumen koyemumen pellodira ko hunde nde ganduɗa haaɓe jiiya wonde preuve aji wonde ko kamɓe Hamas mbari ɓeɗo yimɓe ɓe mbawata gonɗinde ko Israël haalata ko donc tugnade kadi habaruji gomiri toon ministére toppitiɗo ko fati cellal e mbino e nder wuuro toon to Gaza City rewo Palestine e kadi e toon nokku biyeteɗo Rafa ɗum noon banggue worgo e mbi wonde ko Israël naɓe nen continue kadi ne bombarta toon donc kanko ministére toppitiɗo ko fati cellal biyeteɗo Majid Abou Ramadan noddi communauté international yo waɗ pression Israël beele en dartina ɗiɗo bombardement ji et surtout yen tawde polio ene vaccination mumen continue waɗe leydi toon beele au moins beele ɗum ɗon wawa yarude yeeso kanko ministre o kadi o haali o wi wonde ko oɗo saaha ñalawma hannde o tan yimɓe 40 Palestine naɓe mbarama toon ɗum noon koye toon to ko mbiyata West Bank noon ko toon laamu Palestine woni ñalawma hannde o kadi watti jonti ɗiɗi joni ko kamɓe Israël ɓe continue ɓe bombarda toon to West Bank ko nokku cikkanoɗo wonde ko kamɓe Israël ɓe janata toon tawde wona Hamas laami toon ko Mahmoud Abbas en donc hande tugnade kanko ministre ko haali mbi wonde ko oɗo saa joni ken won 4,919 neɗɗo ɗum woni waraɓe toon to Gaza tugginde guerre fuɗɗi ndo en ñande 7 octobre e hiisa makko kadi wi wonde ken wona 4,919 e goo neɗɗo ko yimɓe gañi be toon sibabunde haareji ɗi ko Israël naɓe noon kañumen koye mbi mbarana toon haɗɗo jarata ɗon mbarna 1,919 neɗɗo.
bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sere ko ɗi habaruji min jogon noon hannde oɗo ñalawma talata 3 lewru septembre hitande ujunnaji 2024 yen mbawi jaam ha janggote on jarama.